yettode wodani Allah ceerno wi yettode wodani Allah de wonno Allah wi lahumma yasha'una 'inda rabbihim de wonno Allah wi lahumma yasha'una 'inda rabbihim ko an ko andis makko holi ben kanko andito makko holi ben kanko andito makko no wadiran tabe kanko andito makko no wadiran tabe to makko o nyaawetaake o nyaawantaake nyaawon makko nyaawta nyaawore makko nyaawtetaake duwa makko jaabaado e himme makko e himme makko dentalgal fof ne yi dentalgal fof ine yi alhamdulillahi rabbil alamin no cheerno abdul aziz cheerno darori no cheerno abdul aziz cheerno darori hen e anniya cheerno e anniya cheerno e himme mum e himme mum e du'a mum aduna non de wonno galle jarabu yeji aduna non de wonno ko galle jarabu yeji ko neddo faamani fof ko neddo faamani fof wiyata dum ko heyi wiyata dum ko heyi ko faami go ko ko faami ko ewa wiyata andi wiyata ina andi tawa hay dum anda tawa hay dum anda ma Allah ko yirito Allah fay ne andi ko sabu ko neddo ko ko yirito Allah fay e neddo tan andi alhamdulillahi rabbil alamin wali yettoni Allah cerno wi dum wadi yettode wodani Allah cerno abdul aziz cerno abdul aziz kala moƴƴere ndiida ari e wuro he kala moƴƴere ndiida ari e wuro he to iwri fof to iwri fof atini atinani atini atinani an woni e wallede an woni e wallede sabu ndarida koye anniya ceerno sabu ndarida koye anniya ceerno e golle mum e golle mum onon ko duwiɗo yo Allah addu moƴƴere ha heewa onon ko duwiɗo yo Allah addu moƴƴere ha heewa e ndena arane e ndena arane kode aro rene konde aro rene alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allah wadi hen nuya keerido jeerno wi nyaagi Allah yo Allah wadi hen nuya keerido Allah beydu hen nuya keerido yo Allah beydu hen nuya keerido beyda denka beyda kawral subarki Allah en laado mu sallallahu alayhi wa sallam leydi ke Allah beyda hen deejere jeerno wi leydi dina kadi Allah beyda hen deejere e kawral e denka e kawridinal o wadana non leydele julbe be fofo subarki Allah en non sallallahu barke Allah en laado mu sallallahu alayhi wa sallam barke sheikhna ahmed tijani barke sheikhna ahmed tijani radiyallahu ta'ala anhu barke alquran alazim barke ji sere men sere mabbe barke ji seram be men seram be mabbe ridwanullahi ta'ala alayhim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina اللهم صل على سيدنا محمد وسلم كالتن كو يبيتي نادي دين سيرني كالتن كو يون بيدو تي نادي دين من نادي غول تي نادي غول نادي دفتال تي نادي دفتاد تي نادي كورال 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 نياغي الله يودان جولبي ادن بي سيرني يبي نياغي الله يو الله ودان نون جولبي ادن بي فوف الله نون ليدل دي فوف ودان نون ليدل دي فوف ودان نون كادي سينيغال ودان نون كادي سينيغال Senegal de wonno Senegal Allah ina moƴƴani tagu mum fof Allah ina moƴƴani tagu mum fof moƴƴani aduna o fof ena moƴƴani aduna o fof kono Senegal naaɓe ne kono Senegal naaɓe ne e poti yettude Allah eɓe poti yettude Allah eɓe poti teskade eɓe poti teskade Allah moƴƴani ɓe ko Allah moƴƴani ɓe ko